Aɗa rendi e satalle mi salli. Adana satalle nde mi salli goo. Yaawu noon an kadi fii Allah. Min mi yiɗaa sufa ɗum. Daari golle. Daari. He ndiyan alaa ɗa. De, mi woodirtaa mi. De, daɗi. Acci se addana mi satala ndiyan no nder to. Hein? Ko ɗum woni ɗum ɗo ka? Ndaara satale ko ndiyan woni ko teewu nde addana mi ɗo. Faami o woni e o bonne ɗa. Ndaari golle o fii Allah. Ndaari golle o. Hi? O waddani mi sattal dara mo anndi ndiyan alaa nder. Est-ce que c'est régulier? Hi? Ndaari lam wiye yo adana sattal de. Ko ni o duñiri lam ni? Ni? Hi? Ko ni o duñiri lam yani ɗo. O jiwo. Hakkunde ñalla hino mo ɗo. Ɓay na mi tooñe. Mi fenay. Mi fenay. Woodir kamil, mi fenay. A faalay no mi fenay. Min naalde ɗum, o nanira Allah. Donc, mo woni koye naa goo. Kono waɗee doy. Doy ɓurɗo ko ɓaami fellaali mo ɓanto, ko ɗum waɗi. Min ɗo son jaɓaniila. O jiwo ko ɓiɗɗo goɗɗo ni. Min nan ɓiɗɗo goɗɗo. Yehi addoyo. Min nan ɓiɗɗo goɗɗo. Waɗee doy dey. Kisa. Min haa hannde a duñi Allah. Woodir kaami to ɓiya. Ariga. Alaa wolde fuu. Kono sardu mardu woni. O wuppata gayna. Woodir kaami, he, he, yirtiya gayna laɓɓe mbiɗa. Mi wiya yirta ala gayna lawɗi. He, accitiima, he, woodir kaami ɓe ngaɓe. Woni nan. Ɓe kiya lawɗi ada mbiɗa yiɗi so nanga yiɗi nanga. Hi, ko ni sardu mardu ren. Hi, c'est quoi ça? Hannde min heeɗa, miɗa waɗde ko o wukkoyam. Mi woodir ka miɗa waɗde o wukkoyam. A faami, min noon mi jaɓata so faɗi piiji de. Kisa. Le, golle ma de haalan. Si ɗa faala mo nodda, nodda suka ma o. Min mi sikkuno nder ɗo ko min woni debbo. Ina sikki o nder ɗo ko min. Ina sikki o nder ɗo ko min. Sikki alaa nder. Na sikki jommu ma ko min jommu ma ɗo. Is. Mi annda ko ni sarde. E golli. Acca suka walla ñannejo o. Aade fulawaajo o. Oya honno? Mumini? Mumini? Nya, ariga. E ko sardu maro ko fuɗɗa ko mi jaɓantama ɗum nani. A nani? Mi sikku a nani. Ndaari suudu no wayi. Hi? Ndaari, na njaare ni. Ndaari. Hi? Ko woni jokkuɗe nde si kala suka ñaamugol tun waalo addu maa ɗo? Hi? Holde télécommande o télé woni? Addi. E ko an. Waɗu haqqille ma nani. Lootanani ɗo haala ba poy, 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 poy. A faami ko mi haala makko? Hi? Baabe har mi lootino ɗo bimbi. Bimbi? Way ɗo ɗum yetama bimbi, 7 heures. Hino ko 17 heures mi tawa hani lootata. Ɗo ko lootiri ɗum 7 heures, 7 heures. A faami ko mi haala makko? Ɓeyngol ko non lootirɗa no Allah addiino. Ko ɗum woni golle ma. Faami? Hein? Ko musuwar ko mi feƴƴitortoɗo, honto ɗum woni? Aw, yaaw, no, yaaw, yaaw, ndaarnami ɗum, heña ɗon. Ay, ɗe gite ma, mi annda ko on nuni kadi. A sikkude ko ñaama ko tun laɓɓoɗo, aɗa yalti usa addu ma. Ñefel, ñefel ti. Na non waɗi ko min. Hey. E wonde ɓe ka nandi jooni ala yar. A timi famɗude ɓe golloɓe ɗo kono. Ene amo noddima ɗum sole ha, ha, kori jam. O, cippanangol le no duwira no nani. Hannde koye mi ala yaade lanɗo. Awa o, merci. Sukkuran yoddi. Haray ko kanko ni. Ko miñam moodi am, Umar. Umar. Naam. Haray ko fii o ɗo, menen e Musee Ba men haalanno ma fii mo. Jooni noon, ɓay Allah waɗi a yi'ii mo. Faala yo yewtu ɗo, haalanon lan kon ɗum e mum. Ok, jooni ko ko mi haalan ma kon, mi inni. Mi nanay mawɓe no inna wo parnde wootere feerata bunna, kono no ɓaɗɗina ma. Pellet. Min miɗa anndi ko honɗum mi wondi e mum. Jooni ko honɗum mi faala? Halan ɓaawo mum. Kala ko ndaarɗon tawɗon hini ni, no wela on, no wela mi. On faami? A yewtay mo, si tawi hawri hini welii mo, haray y a pas de problème. Si welaali mo, fof mum o yewta ma ko laaɓi koy. Awa, mi nanii ko wowluɗaa ko, mi weltorii moƴƴa. Alaa on ma nani. Tigi tigi haa mi metti sifaade. Kono kam no moƴƴi. Alhamdulillahi nani. Wallahi o tigi no muññi. Nini dewgal ɓuttungal faydu haa a ɗaɓɓay. Ko muññaare nden. A metti sifagol, awa ko haalangol ma min kadi mi ƴamaama gore e dewgal. Awa Dieu merci, alhamdulillah. Allah newnu hannde o. Amin. Hawrino e saaba nafoo. Kono o tigi kan ɗo, no ɗo goreejo an o, kono no metti. Allah ta heɓu sifa ko mi heɓi. Kono no waawan no seeɗa, ɓaari aske. Moodi mi ɗi ɗum na ella no moodi. Goreejo an, awa faalami lan wonti. E fii honno? E a biɗa he, mi noddete jooni nani? Mi wii mi noddete jooni. Hinatana o. May saaba nafoo, na ko ɗum ɗon. Affaire ɗum ɗon, Allah anndi ɗum ɗon. Nalaga. Ene. Ça va? Ko ɗum mani? Baabe ko goreejo. Min baabe ma. Min ko mi baabe moodi ma. Mi wondirtaama. Mi wondirta ka mi fena. Hara ni mo o saako. Si mi fecciima banto, ɓure si bantaral henndaama ron ino weela. Fempiima fempiɗaa ɗon, haa mi geena woni. Hiɗa waawi jaɓangol? Hi? Hiɗa sugude sardu mardu nde mi jaɓante ɗum? Hi? He ta sutolan, ɓay na moni haalan taw. Hi? Ko ɗum mani? Goreejo. Goreejo, ko onon heɓiɗaa? Goreejo ma honto? Hono goreejo neeɓi ko Neeɓi, gila Fuuta ka ga. Ah, donc onon seren Fuuta on fotti jaka. Daari, ko sukundu ni. Ɗum ɗo, ko sukundu ni. Ko ɗum ni. Wowlu woodi bayna miiro moni haalan. Ko ɗum ni. Min baaben ma, wota toonu kam. Mi wondir kaami. Jiwo, jaaram, ko honno wiyeteɗa? Won heña, ko honno wiyeteɗa? Innde warbaaɗo, innde saaɗo. Hiɗon sugude ko otal ni? Hi? Mi nanndi ma. He, pointini ko wonnoɗa ko. Taƴu, tami ñaame. Janngo kala mi yiitu mari na ko sikkuɗam. Fulɓe ni. He, min ta wiyan he, he, ta wiyan he. Ko ɓee ɗoo woni wowlanɓe, ko honɗum waɗi? Ko an werni ɓee ɗoo. Hi? Ndaari jumum. He. Mumin ko mbon. Mi wondir kaamil ara sariya laaɓa. Mi wondir kaamil ara sariya. Moji woɗo. Accin se. Ko jiwo, sa yii jiwo, ko watti kon no hitta ɗo. Waɗi ni. Mi wondir kaamil ko watti kon no hatta ɗo. Mi yii, mi yii a tun mi yandi tuma. Mi yii ɗum nani. Mi wondir kaamil ñande kala mi yiitu suba on na ko sikku. Jaɓanan, te jaɓanan an tigi, on fof kon sardu marde woote. Wondir kaamil no suuɗa ko hôtel ni, min mi hawjana on. Jiwo, an moni o nani? A tewto de ɓe ɓuri wadde ko. A yii no ɓe waɗi ka. Min sa yiɗi lamɓe jooɗi fanki. Hi? Na de wonde mo ko ɗum. He, min ɓe no hiɓɓinmi hunnduko e nder aduna an o. Min na sikke kono ɓaa ɓe wii to mi yaltu ɗo, ko nder suudu ga mi woni. Walla mi ñaama, walla mi ñaama, walla mi ñaama, a jaha. Muñ, muñ o nani. Muñ, ka hen ko e fus. Esiraawo debbo. Ah. He, terto ɗum, aybiraaɓe ɓe sutiɗaa. Laaɓi ɓerɗe haa maayi, ɓen no moƴƴi haa maayi. Ok, ɗum noon fof mi salamaaki. Ɓen no yiɗumaa. Miɗo anndi exemplaire ji buy ko woni. Ko waɗi min kadi mi faalaaka sifa noon heɓa lan. Sifa honɗum woni? Mi yiɗaa tawgol esiraawo debbo. Parce que on goreejo an goo ɗo, o jombano, ko esiraawo makko woni sabu gite makko ɗen bon. Kasi jooni an min kono mi faala, si mi jombii ma yaade wontiren ka saare. Goreejo an o bunɗuɗo, o acci yiide fes sabu esiraawo makko. Esiraawo makko nawli ko ɓaɗi mo kon, piiji ko ɓe joƴƴini e hoore makko kon. Tawi ma e bunɗam gite ɗe ko sakkitor ko ɓe waɗat. Ko ɗum ɗo mi yewtiima, mi inni. Awa ko mi hebbola mi wolana ma, ko mi hiinono ɗum ɗon. tigi tigi, min tigi mi miijitike, mi miijitike, ha ɗum ɗo min kasi mi ɗaɓɓani ɗum ɗon hoore, haray ko min heɓi. Haray min suɓinte woni. Suɓoɗa biro ma. Hey, ko ɗum waɗi? Ha? Ko min e baabe nande kadi fondiri. Anda jooɗi ka nange ɗo immi ari kam. Ko ɗum ɗon ɗa wullugol? Ko min e baabe mo hande kadi fondiri. Ko ɗum ɓe waɗi ma? Goreejo an ari ɗo ɓe yenni ɓe raɗi ɓe daasi ɓe yaltiri. Goreejo ma ari ka. Baaben hendi mo raɗi mo daasi mo. Wo fiyo no ɓe waɗani ɗum? Merci, lan hande. Wo ko fii honɗum ɓe waɗani ɗum? Mi annda, mi annda. Ɓe taw meɗen jooɗi, ɓeɗe yewto naroltugol lan fii peera makko. Ko ɗon baaben ari, sonkani mo han o, ɓe raɗi mo o yalti. Sikku ɓe nelaama goɗɗum ka saliɗa? Na ɗum fes, na ɗum fes. Min fus ɓe nelaa lan ko mi sali. Ko ɓe tawi ko min e on goreejo an ɗon meɗen yewti. Anndi ɗo, safe baabe wona woni e ɗaɓɓutude jooni, ko min woni e ɗaɓɓutugol, ella alaa bona. Ɗo wonani lan miisa ɗum. Kaa ko mi faalanoo ko. Alhaji en ko jawo naatani. Naam, Allah waɗu jam. Ko o ko mi woni on yiirde ɗo guuru gaara e ƴawra jolde. Ɗum ɗo alaa law welde few ka nder galle ɗo. Aw. Hii dey, ɓay naa mi fenan. Aw. Sago am. Naam. Ko mi woni ɗum yiirde on ko on acciday lan e mum. Ko min duwa waɗde ɗum ɗo, o sonkugol. Ñande wo ñande sooƴugol. Sago am on acciday lan e mum. Kawta ɗen bimbi ɓay on gayni sonkude ɗo. Kawta ɗen arno ɗo e landagol kori naatana. Hi? Ɗon anndi goɗɗo susta waɗde ɗo pentum hara ɓe dogii ɓe ari e landagol ko woni ɗum waɗi. Sago am on sanza o ɗuma ko comportement ɗo fewno. So on jaɓi. Kun jiwun kun on ɗon yiide. Ko seeɗa seeɗa ɗeltirten ɗum. Seeɗa seeɗa iwrata. On yi'i aaden mawnuɗo Fuuta e wonɗo ka saare ɗo wonaa gootum. Si arii ɗo yo taakude, wa'ano fof wa'ino. En sonjoto seeɗa. En ñaamay ko weli, en ñaamay ko metti, en ñaamay ɗum. Accirini fii Allah, accirini haala. Parce que koko wolɗa ɗo fop no woy si ñaariri so fe njaariri. Tellement ko woni zéro à la base. Zéro ko wolɗa ko zéro. An hiɗa wayeta walla mi gorko emo wowa, emo wowa maɗa. Programme jani mi accide. Ko andu a wowa min, min mi wawa ma. E yo mi wawa debbo. Min nanira Allah ɗum dey. Na wi mi wowa ma. On nanira Allah ɗum. Donc mi fenay. Koko wonɗon sonkude kon, ko ɗum accoton. Awa min o mo yiw. Ilanama Fuuta ko diiwan men. Haa hewtu kawtal men ngal Konakiri ɗo. Hiɓe anndi ko mo wiyetee Alhaji Bappa. Min Alhaji. Ko an ɗo, ko marsata, ko marsata. O joomo yiwɗa ko bonki o wondi. Bonki makko cin non, marsata min ko an. Hiɗani ñande o naatno mino mi yiɗa groupe ka. Sa yii mo ƴetta ji o watti ɗo silip. Naada on ko galle am ɗo. Yawaare ko ɗon ngatti. Haa hannde miɗo goreejo ma watti ɗo so peppetu ngattu kun ɗo. Min mi waɗata. Haa hannde mi yiɗamo groupe. Min mi waɗata ɗum. A waɗata. Ko ɗon noon miijitoto ɗon anndon fof na gootum. A min ko an ɗo, jentana ɓaɗɗa ka soomodi koye makko. An e sagata ma on fof mi hoolo dacci o. Iɗa soomodi, awa yeetamo. Wonu ɓaawa, wonu yeeso, yeetamo. Min no tawri mi ni ko ne wakkirtalan. Si mo faala wonano ko mi wiimo kon ko ɗum wata si martata, yo puujintino ko mo makko ɓe. Ben makko noon no anndi lan. Ben makko no anndi lan. Kanko woni internet woni anndaano. Mi wondir kaamil so watta ko mi yo fulkano. D'ailleurs, mbiyani ko suudu. Yawanan noon. Min ɗo ko son jaɓi. Mi wiya yaw, menen ñande o, menen ko jaamuɓe waajaade men, menen nande waajuuji. Yaw. Yaw fes. Fii Allah, Allah jeyi, hara mi faala jooni, ɓaawo noon kon gorko, yo waawa min debbo, e yo min mi waawa makko, min mi waawa debbo, honde no ñalaande am? Astagfirullah, Allah dannan ko. Mi watta ɗum, mi wondir kaami. Woodi ka dare. Anndi noon baabe men wonde e kii. Woodi ka dare. Ko on ɗon. Ayyo, ko ƴawno e hoore am ni. Ko ɗum waɗi? Ko on to i ƴettuɗa o nam. Ko ɗum waɗi? Ne, jiwo. Min nan ko yaltin o ɗo. Hi? O wata o rawa haylagol. A faami? Wonaa kanko yaltini mi go, min ko min yaltini mo baabe. Ne, ko on to yawnoɗa e haylagol? Ko mi maɓɓe wonɗo. Añi maɓɓe? Hey, on accay faamondire. Mi woodi faamil en faamondire kono o yettiranta ko min nan ko yaltu nder ɗo. Hi? Kamɓe wiya mi ɗo. Baabe. Hi? To suti la. La suti. To nganndi ko ɗum waɗi? Mi annda. Fi Allah tawi toñinir. Aw. O ko ɓeyngu anni. Himo mari droit kala kam yiyata. O mo yiwɗa. Ko ɓeyngu ɓiɗɗo anni. Hina an tun anndi fii. Ko ɓeyngu ma, ko ɓeyngu ɓiɗɗo. Eɗen fota e o. En fof e yewte mo goonga. Hi, ko mi wi ko taw yaltu nder ɗo. Si ko mone, si tawi on faala mo sokkito, anndi ko ɗum waɗi, may naata. Mi rajini mi wondir ka sol par maɗa. Sol par maɗa. Sol. Sol par maɗa. Mi wondir kamil o naatira taɓe pat. Mi wondir kamil o naatira taɓe pat. Mi wondir kamil o naatira taɓe pat. Hakkunde ni Allah. O sa, mi wawi. On anndi mi haalani o, min onon e baabe haalane ɗo. O jiwo, o, o, o. O fusi. He, o jiwo, o jaraaki. Mi wondir kamil mi hoolaaki leydi. Himo kalu kalu no to wa feetu. Mi wondir kamil. A yettan ko hoolor. Hi? Nde tigi no o yalti. Mi yalti. Acce wota noddu quartier on fof e hoore men. Enen yo quartier on ko galle am wonde, quartier on aru. Woodi kamil o sole paɗe makko e so naata. O sole paɗe makko. Woodi kamil o sole paɗe makko. Waɗuɗa ɓe. Ɓe tooñay mo, fusi on, fusi. Mi tooñima. Ari, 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 ari. Ari, ari, ari. Sol paɗe. A sole paɗe makko. Woodi kamil. Sole paɗe makko. Naati, naati, goɗɗo mema, naati. Naati. Woodi kamil heɓa. Nayi, a anndi a ƴawni ɗe hoore am? Hi? A ƴawni ɗe hoore? Woodi kamil. Hakkunde ni Allah e o jiwo so ko ni mo woodi kamil yo memu ya. Mi anndi. Yo yal. Muññe, muññe. Kono so wata min. Wadde ko ɗo ni, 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 ka nder galle ga. Ɗum ɗo moƴƴa, kelɗa few. Hannde, hannde ko kamɓe haani moƴƴingol hakkunde an e ɓeyngu am. On faami? Jooni noon min mi lanndike on, onon ko honno waato wedditorde ɗo haa baaba ɓe waɗa sifa ɗi piiji ɗiɗi ɓe woni e waɗde ɗum nden? Parce que ɓeyngu am fof si waɗaaɓe, ko kamɓe kadi yahi suɓanii lan mo addi ka. Ko kamɓe de suɓani ma mo addi. Voilà. En fof ko ɗum hooli ɗen. Ɓe suɓoyii ɓe addi. No gasa, hinaani ɓe yaltitirayno e men. Hi? Min mi wowliino haa mi ronki. Mi wowli e ɓe haa mi ronki. Leer nden wowli wo ɓe yiltude banto fii banta golla. A faami? Ko leer nde ɓe sonki ɓe miɗo yalti. Sottondo wo sondo miɗo sonji e fee ɓe mawɓe. Safe anndi naani noon ɓe wawno ara noon. Jooni noon nandi ko ko ɓe woni nawyirde noon. Hannde kadi hakkille ɗen ko noon woni bonirde. Hey. O jiwo ɗo noon, mi anndaa ko honɗum woni hakkunde ɓe. Ko ngayngu ɓe woni mo e hollude. Mi faami. Ko ngayngu ɓe woni mo e hollude. Si naa ɗum, ɓe suti problème fof si alaa hakkunde e makko. Min mi sikkani si problème waɗaano ko onon e makko. Min kadi ko ɗum mi miiji. Haalanee ɓe, si ɓe moƴƴinanta lan, wota ɓe bonnanan. Yo ɓe tertoya no ɓe yiiri mo noon. Gasi. Yo ɓe jokko problème ji maɓɓe ni. On anndi. Ah, mi wowlay ɓeru kon waawi ko. Kono ko lutti kon, ɓayɗa anndi baabe ma, a innay maɓɓiiɓe mikoro. Si ɓe wowlii ɗo, hay wonuɓe bambe to ɗo, ɓe nanay ko ɓe woni wowlude kon. Min ɗi noppi an fayda uddiino e soojo. Hi? Hiɓe wowla tun sonka nguro ngaranno, a innay wondema hinaa ɓe jooma ɓeynguure. Ɗum ɗo min tigi no hulɓini mi, ɓaynaami kadi. Salamu aleykum. Alaa wono wa. Sina annde. Sina annde e sonja e ɓittu. Ko ɗum mi wondi e mum ko an to. Ha, kono e jannga nga jombida mbayda neere. Ɓarno min kadi hannde Konakiri ɗo. Mi alaa jiɗo, mi alaa gore hewti ma. Ko mi wawata yewtude gunndooji am ɗin fof. Tigi tigi ɓutta. Anndi kala annde nde mi mari, mi aray senngo de. Ko an mi mari mo mi yewta. Tigi tigi ɓaarna yo mi fenu tun mi yiyama ɓutti. Ɓutta nani. Ɓaarno an kala jom mbaama gasa dewle ɗen fof wonata gootu. Min moodi an sonjaalan tigi tigi. Esiraaɓe an rewɓe ɓen sonjaalan. Wona esiraaɓe an worɓe ɓen. Tigi tigi ɓen ɗon ko ɓen non sofi. Ko ɓen non sofi. Hari min mi torotono Allah to Allah tawtidinan esiraawo debbo. Hakke sonja e tana. Jaka Allah okkolan esiraawo gorko. Jaka tawi ko on sonjatanmi. Hey, ka gore jaka Allah holetaake waɗa makko. Woni esiraawo gorko, woni debbo, yo Allah hawrinde ɓe tun e moƴƴude, nani? Min ɗo mi tawa esiraaɓe am ɓen mi maayi. Kono wallahi min e pecciraawo an o, e moodi an e koto moodi an meɗen weldi. Meɗen, sa'i men ɗo inna e men neene gooto. Kono ɓe kiikanaaɓe ɓe mi tawi ɗon ñande raɗiila. Hee, ɓen ɗo lan anndi ko fettereeɓe no. Ko nden annde min natama ɗum ko ya muñño ɓay moodi ma no yiɗuno. A yetti Allah may. Ye? Ɗum de ɓay nayi min nan. Min ene kuuɓani lan de. Alaa ko ɓuri sattude. Ɓen nayi sa ari a tawi pecciraawo ma. Ko ɗum ɗon ɓurata, ɗum ɗon no ɓuri siina. Kono wallahi min ñawɗo meɗen weldi tan. Ay nayi mi few. Meɗen weldi few min.